Holi sababu a ruttataako tuubana Allah? Hay huunde waawaa hannde addande en kisal. En mbiyaani duwaawu nafataa, duwaawu wallataa, alaa. Yo Allah dandu men e haalde ngol konngol. Kono noon, hade men duwaade taw, nduttoɗen taw tuuben. Eyi, tuubanen Allah. Kadi njaafondiren hakkunde meɗen. Enen wuurduɓe, gooto fof yo tinno yaafondira e goɗɗo o. Si en njaafondirii haa en ngayni, tuubanen Allah. Neɗɗo fof to woni, won ko waɗi Allah ko Allah welaaka. So mo anndi, so o anndaa. Allah noon ko muñɗo, Allah ko muñoowo. Kono ko Rahman, ko joom yurmeende, huuɓtidinde. Ɗum noon, hade men duwaade, njarlondiren hakkunde men, njaafondiren hakkunde men, ngitten sadakaaji hakkunde men, mbatten ittude asakaaji hakkunde men haa gasa, laaɓondiren gooto fof. Haa annda kam hankadi ɗo ɗo woni ɗo, alaa mo joganii ɓernde bonde. Kala jogiiɗo ɓernde bonde o yaaforiima Allah e Nelaaɗo muɗum. Alaa mo haasitto, o wonta waɗde naafigaagal hakkunde yimɓe, o taƴataa enɗam hay ngootam, o wonataa haaside, o wonataa naafige, o wonataa taƴoowo enɗam, o wonataa bonɗo, o wonataa bonnoowo, o tuubana Allah subhanahu wa taala teddotooɗo on saanga Allah jaɓana mo tuubuye o. O tuubani yimɓe makko ɓe njaɓi, o tuubani Allah, Allah jaɓi. So ñaagiima Allah tan, Allah kay jaɓanan mo. A ñaamataa ko laaɓi, a yarataa ko laaɓi, haasidaagal nan ƴuufni hoore ma, naafigaagal ɓuri bonde, mawnikinaare, subhanallah. Taƴi enɗam ma ko wonti hankadi dawol gese ma. Ina fof ko alo. Ay dewel ma ngel ko ni ngel wayi. Ay dewel ma ngel ko to yarata. Ay ko anndani. Yumma wona naafige ɓiyum, baaba wona naafige ɓiyum, neɗɗo ara wona naafige dewgal mum. Mi anndani ko kaalami. Taƴi enɗamaagal ne wayno leydi. Haasidaagal ɓuri mawnude. Mawnikinaare, subhanallah. To fotaano wonde ɗo ni ko ɗum woni. Ƴeew tan ganndo, ganndo biyeteeɗo oɗo o moni, o janngi ko Qur'aanil Karim. Biyeteeɗo oɗo moni hadisaaji Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nana e dow hoore makko. On so mawnikiniima. Onon mi naamnori mon Allah. Human binne ɓe holto ɓe payi? Holto ɓe payi? Aan ponnoɗo wonde leydi, yimɓe njaɓɓu ma. Est-ce que Ceerno Habous Diallo? Woro toto Ceerno Demba Sali. Machallah. Yo Allah juutnu nguurndam moƴƴina battane. Ceerno Abdoul Wahab Sall goram, yurmeende Allah yo won e muɗum.